kabaruji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Hande talata tati lewru mars hitandu ñaƴiɗe nogas jeegom joni meftande men e kabaruji. Hettiyankoɓe radio Jawol Sar meftande men e kabaruji jamma hande jatten koye Amadou Touré e kabaruji États-Unis e kabaruji international ha tengte kabaruji haare hakkude États-Unis Israël e leydi Iran. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar e jaam hiira moon guiɗoɗon ko toon to Washington gardiɗo Homeland Security hono kanko Christy Noem ko toon ñalli hande ɗum noon ɓeɗo jeeyaɓe congrès yidde namdade mo gueɗe ɗe mbaɗata ko fati immigration kono noon kanko Salimi Diabate won haalluji won surtout en kanko biyeteɗo Alex Preti ɗo warande en woni ko kanko Christy Noem haade yimɓe andude ni holko on waɗi walla holko waɗi on ko kanko yaltino télé wiide wonde ko oɗon ko terroriste ko neɗɗo wadbuniyanko kadi ko joginoɗo anniye warde yimɓe liggotoɓe immigration ɗum ɗo foof haade andede vidéo ji jaltude wonde ko non seulement oɗon hayso jogino fetel o wonno koye dadorde muɗum ƴeftani fetel ni mais aussi le kañum hoore mum wonno koye dandude neɗɗo gañinoɗo e seppuji kanko Christy Noem Salimi Diabate ɗino haalluji ene wayno wi wonde ko hande ɓe goni koye enquête oɗon enquête noon maɓe continue so tawi won koɓe keeɓi en ko labti tan maɓe gartu e congrès dorben ɗum noon ko jeeyaɗo toon to Chicago Illinois kañum hoore mum namdimo wimo wonde est ce que gongira gonga kanko mo ko neɗɗo kala gonga par ce que ne tiiɗe makko artude e maɓɓe kamɓe congrès o wi o haali fenande walla o haali gonga donc ene fada oɗo sa joni hono kanko Gorbachev jeeyaɗo toon to Minnesota kañum hoore mum ko sarɗiyanke ko noon wani ko kañum ɗaminano wona candidat pour wonde gouverneur toon to Minnesota siftinde ɗon tan ko gouverneur gonɗo toon oɗon sa joni ene wayni ko kañum hoore mum wi woteji garoji jogorani wontude candidat haysinde ko termuji mum gasani siftinde ɗon tan kanko oɗon gouverneur ene wayno kadi kanko hoore makko ko kanko wonno candidat vice président Kamala Harris kanko biyeteɗo Tim Walz donc siftinde ɗon tan ene wayni ko to Minnesota aussi ene wayni ko républicain ji ƴefti déjà hol gonnowo candidat mumen pour gouverneur ene wayni ko biyeteɗo Kendall Coles ko kanko woni oɗo sa joni kamɓe républicain ji mum ƴefti yo won gouverneur kono noon ene wayni ko kanko hoore makko numi déjà neɗɗo mo yadata pour wonde gouverneur ɗum noon ko woteji primaire baɗoji e ñande sappo e goho lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom donc oɗo sa joni ko kanko emi Klobuchar ko kanko ɗaminama won candidat banggue démocrate habaruji men international ko haare wonde toon to Iran hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Israël contre Iran to nadi ko yalti toon e journal biyeteɗo Axios hono kamɓe Israël naɓe mbawi bombude e ñalawma he hono huɓere wotere huɓere ndeke taw ko ɓeɗo yimɓe haraleɓe walla yimɓe todɗaɓe ko fate en suɓade hono lomtoɗo kanko Ali Khamenei ɓeɗo noon gonno ko wuuri diniyankore wonde toon to wiyete Qom ko joɗino suɓade hol lomtoɗom kamɓe Israël ɓe wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko pour hadde kamɓe heddiɓe oɗo conseil walla heddinoɓe gouvernement makko Ali Khamenei kontinde a lamade leydi ɗum ɗo kadi ko gueɗe kesse nde ganduɗa en yalti toon to journal Axios ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kamɓe Iran ñalawma kadi ɓe mbawi bombordude ambassade mo États-Unis gonɗo toon to Arabie Saoudite ene wayno ala taw gañiɗo walla ala maayi kono noon kamɓe bonni gueɗe kewɗe gonnoɗo toon to oɗon ambassade ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Arabie Saoudite e kamɓe leyɗele oɗo sa joni ɓe kamɓe Iran ɓe toɓi ɗe fof nene continue ene mbiya wonde ko alay saago kamɓe Iran ɓe dartini koɓe bombata ko tugnade ko mi ha hande BBC News hono kanko Prince Mohammed Al Salman e hohoɓe hewɓe jeeyaɓe toon to Kuwait e jeeyaɓe toon to Bahrain e jeeyaɓe toon kadi to Qatar kañum en ndendi mbi wonde ko kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ɓe dartina attaque uji ɗe ɓe mbaɗata to Iran ɗi ko yalti ummade toon to Mohammed Al Salman ene wayno États-Unis kañum hoore mum protégani ɓe oɗo sa joni waɗa oɗo sa joni ko wallude Israël no daɗiri ɗum fof ko hunde nde ganduɗa en kamɓe ɗeɗo leyɗe arabeɓe kadi ɓe daɗani hen to banggue Iran ɓe daɗani to banggue États-Unis ha hande kabaruji men international to Kuwait hanke ne wayno ko Iran naɓe mbawi wirlude bombude commandement centre gonɗo toon taw ko américain jeeyi ɗum koye goto base uji mabɓe ɓe berli ɗiɗon bomboji ko hedde 9h subaka heure locale toon to Kuwait tugnana hande kanko gardiɗo défense leydi ndi o wi wonde ko oɗon bombo o natani no fewi e kuɓeje kono noon e wayno ko kellitinde makko sibabunde no ardir ko doole kellitinde makko naati en e nokkuɗo ɓeɗo gonno oɗo sa joni yimɓe jeegomo maayi hen tugnana hande habaruji gomiri to CNN ɗino habaruji kadi ɓe keeɓi ɗum ko ummade toon to commandement centre gonɗo toon mbiyata ɗum CENTCOM kañum ardi kala ko fati habaruji gomoroɗi toon taw ko armé jeeyi ɗum ummade toon to caggal leydi ko wawi wonde fof ɓeɗon soldateɓe jeegomo kadi ene wayno jeeyano koye base mabɓe gonɗo toon to Kentucky biyeteɗo Fort Knox ko toon gummino e ɗum noon kadi ene wayno ko jogino ko mission wonde toon pour lebbi jeenayyi tugnade hande habaruji gomiri CNN ko ngol ɗo woni lawol gadnol kamɓe américain ji soldate mabɓe ne mbaɗa hen ɗiɗo opération ngaji gonɗi toon hakkude kamɓe Israël États-Unis en wonde en kamɓe Iran hande ko fate haare wonde toon to Iran nde sababu nder ɗon haare hono avion ngaji kewɗi ɗi ganduɗa taw ko ɓurɗi wawde nawde yimɓe ɗin jeeya hen hono avion mabɓe kamɓe Qatar Airways ene jeeya hen kadi avion ngaji goɗɗi jeeyaɗi tawde ko Émirats Arabes en wayno oɗo sa joni mbi wonde ko ɗeɗo guuri ko wayno Dubai ko wayno Doha ko wayno Kuwait en wayno ɗeɗo guuri fof oɗo sa joni espace mumen weewi mum ko udda compagnie mawɗi ko wayno compagnie biyeteɗo Etihad Airways jeeya toon to Émirats Arabes e kamɓe Qatar Airways wayno oɗo sa joni ɓe mbi wonno ko ɓe ɗamini hawnaki hedde alhamis maɓe ƴeewa so tawi avion ngaji mabɓe ne mbawi continde weyde kono noon ɓe ɗaminaki saabu en wayno ko kanko Donald Trump altine ɓamɗo e nder konguɗi ɗi o
haali bo wi wonde ko hare hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran hare nden wawi judde tuggi jonte 4 ha jonte 5 wawi kadi ɓurɗon judde wayni ko département d'état mo États-Unis ministre des affaires étrangères mo États-Unis wi wonde ko kala américain wonnoɓe ɗeɗo leyɗele non to Arabie Saoudite toon to Émirats Arabes Unis leyɗele ko wayno Kuwait en ko wayno Bahrain en ɗeɗo fof ene wayno américain gonɗon toon fof yo jaltu ko yacci yo gummo ɗeɗon leyɗele biyeteɗo Mora Nombar kanko woni adjoint secrétaire général affaires étrangères o wi kala citoyen ji américain jo ɗaɓɓu ko yacci henno holno gumori toon so tawi avion ngaji ne goodi walla gueɗe bawɗe ummini ɗum toon ma balle pour jaltine toon to Angleterre kadi o wayni ko kanko Keir Starmer o wi wonde ko gouvernement maɓɓe oɗo sadio nenen ƴeewa wadde gueɗe kewɗe pour wawde yimɓe muɗum wonɓe toon to monnoyde en artirde ɗumen o siftin ɗon kadi ko France kañum hoore neldino porte avion to diwan nokku maire indien pour wawde ƴewde kala yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe toon taw ko français ji artirde ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ne haare nden continue toon to banggue États-Unis ɓe mbi wonde ko ene wayno ko oɗo sadio ne kamɓe États-Unis ɓe mayra tan ko militaire uji jawgomo ɗo ɓe jarata ɗo hen to banggue Iran noon tugnade hande journal biyeteɗo gardien ɓe mbi wonde ko famɗi foof ken ɓuuro temedde jeeɗiɗi neɗɗo maayi toon sibabu ɗiɗo bombardement ji ko ɓuuri hewde en ɓeɗo e mayɓe ɓe kadi wiye temedde jeeɗiɗi capanɗe nayyi ɗiɗo neɗɗo taw ko civil naɓe ɓen foof mbarama ɗum ɗon kadi ene wayde ɓeɗo waraɓe kadi ne waɗi hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom taw ko sukaɓe to Israël noon en anda oɗo sadio kamɓe mbi ko neɗɗo goto maayi toon Israël noon ko jikku muɗum kala ko fati en mayɓe walla gañima walla bonandeji so tawi ɓe gone haare ɓe jaɓata ɗum haale ko wawi wonde foof ene wayno oɗo sadio ni mayɓe nene ɓeydo hewde toon to banggue Iran e to banggue États-Unis kam yimɓe jeegom maayi toon to Kuwait hanki caggal nde kamɓe Iran ɓe bombardi oɗo noon habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko toon to New York ko tugnade kadi ko yalti hono kanko Puff Daddy jaltugol makko kaso ene wayno haalama oɗo sadio ni koɓe kala ɓe mbi wonde ko foti yaltuko ñande 25 lewru avril hitande ujunaji ɗe 27 ene wayno ko jonte 5 ko adi nde fonno yaltude hawnaki ɗum ɗo ko sibabu kanko hoore makko netare makko toon walla won gueɗe wonde o yamirno yesoke lebbi 50 to kaso biyeteɗo Fort Dix ko sibabu nde gueɗe o takka omo hutoro sukaɓe rewɓe omo yeeya ɗumen walla omo fijja e mumen kanko Puff Daddy aussi sifti noon kadi o namdinoma Donald Trump yo yaafom ɗum beele mo yalta kaso kono ene wayno Donald Trump wi wonde ne wawi yaafademo kono sibabu haali mum haaluji bonɗi caggal nde woni candidat hitande ujunaji ñagas ene wayno ko kañum Donald Trump natti hoolademo yiɗama ɗum woni donc jaɓani yaafademo ko wawi wonde fof kanko Puff Daddy ko hitande ujunaji 2 nden foti yaltude Seydi Touré jobdima ko Allah jogui saabu o humpeti hettiyankoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam saro sa ko e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Foutanké Diaw